Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen nde ɗo, kayre latti jonde jeeɗiɗaɓre. En bolwanan darɗe jemma, en bolwanan darɗe jemma. Kadi Jawmirawo ɓaŋiɗo, o mamti jeyaɓe maako darotoɓe jemma. O wi'ata, "Tatajafa junubuhum anil madaji'i, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, wa mimma razaqnahum yunfiqun." Kadi ɗo, deydey manore nde o marri jeyaɓe maako ummotoɓe ndaro jemma nder nyiɓre, njuula, ɓe ɗon tammo moƴƴere Jawmirawo, ɓe ɗon bo kula yangada Jawmirawo. To kadi, o wi kamɓe man ɗo jeyaɓe maako ɓe, ɓeɗo man ɗo, buttuli maɓɓe ɗon ndayo ha be'itte. Kadi wakkati yimɓe fuu ɗon mbaali ɗaani, ɗoyɗi ɗon mbeli, kamɓe kam ɓe ɗon ƴummi, ɓe ɗon naafa. Ɓe ɗon toro jawmiɓe ngam hokka ɓe hinnaye muɗum, ɓe ɗon toro ɗum bo hisna ɓe yangada muɗum. To kadi ɗo wonte deydey, mamtore nde Jawmirawo, mamtiri jeyaɓe muɗum, darotoɓe jemma. Non nder ɗon man o wi, "Kanu qalilan minal layli ma yahja'un." Kadi pamarum ha jemma, ha jeyaɓe maako ɗo, jeyaɓe maako huloɓe mo ɗo, pamarum ko ɓe ɗanoto ha jemma. Ɓe ɗon ɗano wakkatiji goɗɗi seɗɗa, kadi bo ɓe ƴummo, ɓe nanga, ɓe njuula, ɓe njurmito, ɓe mboya yeeso jawmiɓe, ɓe ɗon ɗaɓɓita hinnaye muɗum, ɓe ɗon bo molto yangada muɗum. To kadi darja man ɗum darja mapindi ha jamu, kadi keɓɗo ka kam, kadi ɗum alama hayru dow muɗum, ɗum alama jawmi ko fondimo, yiɗanimo bo hayru, fondimo, yiɗanimo bo hayru. Kadi ɓe ummo ha ragarewel jemma, gel tataɓel jemma ragarewel, ngel Jawmirawo jippoto ha muɗum, o wara o wi'a, "Moy ƴamatayam mi hokka ɗum? Moy ɗaɓɓitirtayam yaafuye mi yaafo ɗum? Moy tuubata ha kalluɗe muɗum ko saali, mi jaɓana ɗum tuubu muɗum?" To kadi wakkatiwel ngel ɗo, wakkatiwel man jeyaɓe maako ɓeɗo, ɓe ummoto kadi ɓe naafa, ɓe mboyana jawmiɓe ngam tammago ko woni ha maako ha hayruji ɗuɗɗi. To kadi en mbi en ɗon bolwana qiyamul layli. To kadi ɗum ɗume wonte qiyamul layli man ɗo? O wi kala julde nde ɓi Adama julata ɗum ɓawo to nange muti fu, ɗum wi'ete ɗum qiyamul layli. Diga mutal nange ni, julde nde julata ɗum ɓawo mutal nange kam, ɗum nafila, kanjum man ɗo ɗum wi'ete qiyamul layli. To kadi wakkati qiyamul layli man ɗo ɗum wakkati peeciɗo, ban nanɗen ha deydey ko wi'a ha ɗo, ha wargo, ndey wakkati man timmata ha wargo to ɓe ceetini bulol, seeki ɓe ceetini fajiri, subaha waɗi, to kadi ɗo wonte wakkatiwel ngel qiyamul layli man haɗata ha muɗum. Kadi kayre man ɗo ɗum julde juletende ha jemma. To kadi ɓi Adamajo, ban nanɗen wakkati man kam fuɗɗan diga ɓawo mutgo nange. To kadi a subnete an man ɗo noy juldata qiyamul layli man ɗo. En jangino ha julgo witiri, en jangino ha julgo witiri. Sahabo en waɗan tato, annabijo sallallahu alayhi wa sallama, kamɓe man ɗo annabijo wasaka ɓe, annabijo wasake ɓe, ɓe njuula witiri maɓɓe, yeeso ɓe ɗaano. ɓadiima ngam ellaaji keertiiɗi ɓe, ngam ellaaji keertiiɗi ɓe. Ban Abu Hurayra radiyallahu anhu wi'aama kanko man ɗo o ɗon sukloro haa jemma man ɗo be janngugo, wi'itaago hadiiseeji ɗi o nani ɗum haa Annabiijo, haa o jenngina. Ngam man Annabiijo wi'i mo, "Juul witiri maaɗa yeeso ɗaanoɗa," ngam taa latto, masalan, o ɗaano kanko man ɗo haa wakkati ɓillo he'ata deydey ko o juula witiri man, o ƴummo ko nanndi e muuɗum, wi'aama banni ɗo man. To kadi, ala kulli hal, Annabiijo wasake ɓe, ɓe njuula witiri maɓɓe yeeso ɓe ɗaano. To ni kam ɗum huunde waɗotoonde. An man, to a miijoto, an man ɗo to a waalake, a ɗaanake, a ummataako ragare jemma, juul witiri maaɗa yeeso ɗaanoɗa. Ɗo man ɗo, ɗum laawol aranol no goɗɗo juuldata witiri muuɗum. Juula kañum man ɗo witira yeeso ɗaano, witira yeeso ɗaano. To non, deydey wakkatiwel ɗiɗaɓel, ko ma tindinoore ɗiɗaɓre nde foti ɓii Aadama juuldata witiri haa muuɗum ɗo, kanjum wonte juulgo hakkunde magariba, na witiri kadi mbi'eten, nde wakkatiiji ɗi ɓii Aadama juulata, daroto darɗe jemma, foti ɓii Aadama o naafan hakkunde wakkatiwel gonangel diga ɓaawo juulgo magariba ni haa wargo juulde esha'i. Ngam haa aaya ka njannguɗen ɗum ko saali, "Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun." Kadi aaya man ɗo wi'aama, kanjum man ɗo ɗum yehɗitingo wakkatiwel gongel hakkunde magariba be esha'i ɗo, yehɗitina ngel be naafila, naafa ngel. Diga to ɓii Aadama juuli magariba ni, o juuli ratibiije ɗe ɓaawo magariba man, kadi o foti wakkatiwel man ɗo, o jokka naafilaaje maako, o ɗon naafa ni haa wargo esha'i, haa wargo juulde esha'i. To o naafi haa wakkatiwel man ɗo bo, darɗe deydey no o naafi fuu, o wi'ete kanko man ɗo, o naafi qiyamul layli. Kadi wi'aama haa ɗon man ɗo, naafgo darɗe nayi, naafila man woodi, foti laato darɗe nayi, foti laato darɗe jeego, foti bo laato ɗum limgal ɗuuɗngal non wari haa darɗe 20. To kadi, foti bo laato ɓii Aadama o ɗon naafa banni ɗo man non, o juula darɗe ɗiɗi, o timmi, o silmina, o juula ɗiɗi man, o silmina, haa deydey to wakkati juulgo esha'i man waɗi, o juula esha'i. To kadi, lattaaki ɗum darɗe keertiiɗe, haa goɗɗo wi'a ɗum darɗe noy. Masalan, mi yiɗi mi yehɗitina hakkunde magariba be esha'i man ɗo, ɗum darɗe noy, foti ɗe latto ɗum darɗe ɗe keertaaka be limgal. Ɓaade ala kulli hal, ɓii Aadamaajo foti nafra ɗe, ɗon naafa, ɗon naafa banni ɗo man non haa wakkati juulgo esha'i man waɗa, o juula esha'i. Laatoto banni ɗo man ɗo wari haa hadisewol, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, wari haa hadisewol, gooto nder sahaabo'en, o wi o juuli kanko man ɗo, o ɗon reena Annabiijo hakkunde wakkatiwel, hakkunde magariba be esha'i man ɗo. Annabiijo seeday ɗon juula silmina, ɗon juula silmina ni, haa wakkati esha'i waɗi, kadi o ummi o juuli esha'i. To ni kam, ɗum sappinan en ɗum wakkati man ɗo foti ngehɗitinangel be naafilaaje man ɗo no mbaawata fuu, hakkunde magariba be esha'i man ɗo, kanjum man ɗo ɗum nonde nder qiyamul layli. Non nder nonde tataɓre nder qiyamul layli man ɗo, naafgo ragare jemma, naafgo ragare jemma. Kanjum man ɗo woni haa maajum kisndam, woni haa maajum annoora, woni haa maajum bo seyo, woni haa maajum bo ferwididgo juulɗo be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ngam kadi ban njanngunooɗen haa nder jeyaaɓe Allah, laatake no kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Kadi laatake pamarum ko ɓe ɗaanoto haa jemma, maana man ɓe ɗaanoto deydey wakkatiiji goɗɗi pamari, ɓe ummo kadi bo ɓe njuula, ɓe toro Jawmiraawo maɓɓe hinnaye. To kadi ɗo man bo ɗum wakkatiwel ngel haani, ngel foti ɓii Aadamaajo o waɗa, julde maako, naafilaaje maako ɗe qiyamul layli haa ragareyel jemma, wakkatiyel jemma, sulusuyel jemma, ragarewel. To non, foti en keɓi wakkatiji ɗo fuu ɗum en mbi, asli kam ko njuulɗa ɓaawo mutal naange fuu ɗum qiyamul layli, kadi foti to himma ɓii Aadamaajo, masalan, woodi zarfuuji pe'ani mo o heɓay naafgo qiyamul layli man, na hakkunde magariba be esha'i, na yeeso o ɗaano, walla bo, na ragare jemma, sulusu jemma ragarejo, fuu ɗum waɗanaaki mo bo, ɗo bo kadi ɓii Aadamaajo o habda o heɓa ko minti 10 haa ragare jemma man, yeeso naymingo, o heɓa ko minti 10, o ummo o juula darɗe ɗiɗi, kadi ɗon haa maajum hayru lattiiɗo ɗuuɗɗo. Maana man ni, ɓii Aadamaajo o habdani, no ɗum famɗiri fuu ni, o juula ko wondo deydey minti 10 ɗo, o heɓan haa minti 10 man to darɗe ɗiɗi, to darɗe nayi, no o juldi ɗe fuu ni o habda, o heɓa ko minti 10, 15, 20 yeeso naymingo. Kadi taa ɓii Aadamaajo yoosna hoore muuɗum ni, warta ko haa ragare jemma man jamum, haa ko heddi be julgo subaha bo ni, o waawataa o ummo wakkatiyel man. Ngam minti 10, 20, 15 ɗi kam, na ɗum heddi be wakkati subaha, to haani ɓii Aadamaajo haa ɗo kam no waɗi fuu ni o waɗana hoore maako tiiɗal, o itta njoosu haa hoore maako, o ummo, o naafa haa wakkatiyel man ɗo, kadi o toro Jawmiraawo maako ko latti hayru maako duniya be alaahira. Ni kam, taa goɗɗo famɗina, taa wi'a jotta kam mi ummaaki naafmi ɗuuɗɗe, masalan, 11 walla ko ɓuri walla ko ŋakki. Jotta kam ngam darɗe ɗiɗi kam ɗume ɗe ngaɗanta mi acca silto ɓe naymini tan mi ƴummo. Innama ɓii Aadamaajo habdu ko minti 10 keɓɗa ban deydey ko ɓe cappini en haa ɗo, ko minti 10, 15, 20 keɓɗa ɗo, ɗon haa maajum hayru ɗuuɗɗo, umma naaf haa wakkatiwel man ɗo, umma naaf haa wakkatiwel man. To non, ɓii Aadamaajo o ɗon ɗaano haa jemma maako. Ɗo man bo ɗum huunde tilimnde, ɗum huunde tilimnde, ɗum ɓii Aadamaajo o ɗon ɗaano, ɗon fe'o o fina haa jemma. Nder ɗoyɗi maako man non ɗoyɗi man ɗi ta'a, o fina. To kadi haa ɗoyɗi man ta'ata ɓii Aadamaajo fina non ɗo bo, kanjum man bo woodi darja mapindi haa woni haa wakkatiwel man. Kadi to ni a foondaaka be naafgo jemma man ɗo, to ni fe'anake ma banni ɗo, masalan, a fini non, ɗoyɗi ma ta'i a fini non bo, ɗo bo wari haa hadisewol ngol Abu Hurayra filli ɗum radiyallahu anhu, kanko man o wi, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o wi, "Man ta'arra min al-layli faqala la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allahu wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Thumma qala Allahumma ighfirli aw da'a ustujiba lah. Fa in tawadda'a wa salla qubilat salatuhu." Kadi ɗo bo ɗum darja ɓurka. Ɓii Aadamaajo fe'ake ni non o fini haa jemma maako. Kadi haani kanko man ɗo o wi'a, be mujarrad fingo maako man non o wi'a, "La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Nden o wi'a, "Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah." Nden o wi'a, "Allahumma ighfirli." Walla bo o do'o huunde wonde non nde o marata haaje, jaabante mo do'a man. Ɗo fuu ɗum nokkuure nde ɗo, ɗum ɗon nder nokkuuje ɗe do'a jaabete haa muuɗum. Goɗɗo o toro ko o marata haaje. Non to o ummake o nangi o juuli bo, ɗo bo julde maako man ɗo nde jaɓe. To kadi ɗo man bo ɗum huunde tilimnde kadi ɓii Aadamaajo, taa o yeebo pinanɗe maako pe'otooɗe haa jemma non dow o walaa anniya, innama ko kanje man bo o nafitorooɗe be innugo Allah, be toraago Allah haaje maako, be to o waawi bo o ummoro non o nanga o juula, kadi lattoto julde maako man ɗo nde jaɓaande. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ujunaaje yimɓe ɓenni yo weedeɓe. Nden bana wowa kala hitaande fu, to lewru Ramadana walla lewru korka yalti, Koode Radio International Abuja ETB ɗon jaɓa waazuji walla firo Alqur'aanawal Seniingal, waazuji diina Islaama gila moodiɓɓe feere-feere nder Naajeeriya e ma yaasi leydi ndi him. Koode Radio International Abuja ETB ɗon anndina soobaaɓe muuɗum, soobiraaɓe jokkondiral, haa yaaki waddanki on tafsiiriiji ngam waazuki ummaatoore julɓe haa to tawa fuu tokkooɓe Koode Radio International Abuja nder winndere nde'e. E min ɗo anndina on wiiki hikka ma bano wowa kala hitaande fuu, dammugal amin ɗon maɓɓiti, kala giɗɓe fuu lildoya min ko tefa min ngam annduki ɗiye laabi tokkata ngam rokkuki min waazuuji maɓɓe e tafsiiriiji maɓɓe haa nder ndu'u lewru. Koode Radio International Abuja ɗon jaɓa waazu ko tafsir gila minti 3 haa yaaki minti 30, haa ma yaaki awa 1 walla sa'a 1. Ngam nohon, tefayɓe bayaanu haa dow no ɓe mbaawata ɓe nilda min e tafsiruuji ko laawol ngol ɗum tokkata ngam hoccuki waazuuji walla firo tafsir maɓɓe, ɓe mbaaway ɓe ɗaɓɓa nde'e tonngorde walla lamba ka'a. Ngonɓe nder Naajeeriya, sey ɓe mbatta 090 611 1 61 55 63. Tawaaɓe yaasi leydi Naajeeriya, sey ɓe ƴewna min haa dow WhatsApp dow nde'e tonngorde, 02346 walla meere, 61111 61 53. Ngam non, dammugal amin ɗon maɓɓiti. Giɗɓe hoccuki teddeenga tafsir ɗo waaway ɗaɓɓa ka lamba. Ngonde e Koode Radio International Abuja. Laabi ɗi min caakata haa tafsiiriiji amin hawti e nder taskaramji amin ɗi min taskata kala jamndi 8 yaaki 8:30 ɗi rediyo. Nden bo min mbattay tafsiiriiji ɗin live walla darnde goo dow hello Facebook Koode Radio, hawtaande e channel YouTube amin Koode TV. Nden bo min ɓilay bidiyooji guddi guddi gila minti 1 yaaki minti 3 haa dow TikTok amin, ɗum Koode TV. Nden bo odiyooji ɗi tafsiiriiji ɗin on mbaaway keɓon ɗi haa dow channel Telegram amin, www.t.me/kooderadio. Ɗi laabi, kanji woni laabi ɗi min caakata waazuuji amin bano wowa nder ɗomkaaru fuu. Soobiraaɓe amin tawaaɓe haa leydi Kamaru, e nanta leydi Nijar, boowuɓe nildoyki min, e ma tawaaɓe nder Naajeeriya, gure Bauchi, Gombe e Adamawa, dammugal amin ɗon maɓɓiti ngam jaɓuki tafsiiriiji mon. Nden bo giɗɓe fuɗɗa rokkuki min tafsir, dammugal amin ɗon maɓɓiti, sey ƴewno nde tonngorde walla lamba ka'a ka min ndokki on, ma min nani on. Allah hawta en e moƴƴe taweteeɗe nder lewru warooru, lewru Ramadaana. Wiyeteeɓe Ala Imrana, 1000 yimɓe ɓen no